aljuma goo lewru jeetaɓuru ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ɗo e Modena e nder leydi Italie. To sawto e wallifo ko musidɗo mon Abdoul Wahab Kane gorko Mañam yoroyaɓe, to gacito ko Moussa Kanouté, yimre men ko Hamme Amadou Ly e Demba Hamady Sada. Hamme Amadou Ly ko himme e hammu jiirumi hamme, gandal e teere ko jikkuji hamme, wittude e windude ko darde hamme, jangude e janginde woni yidde hamme, heblude jewte e jayndiyankoɓe ko golle hamme, rentinde e jertinde gandirmi hamme, needi neware ko cuɗari hamme, daranade pulagu hirande leñol ko muuyo hamme. Hamme Amadou Ly hamme wona haaside saka haasidano ɓi Hammadi. Hamme wona haaside saka haasidano ɓi Hammadi. Tanum saada gurtinɗo aada pulago e nder darde mum. Demba Hamady gorko mo mbanan noddirteɗo ndanan e yonta mum, mo nawtanmi Agnam yoroyaɓe iwdi bamum, mo leƴƴi e leyɗele mbaɗi coccorgal inde mum, ko hono ɓe ɓeya e ɓeya hamme yiɗani leñol mum. Hamme ko pulagu yiɗi ɗum, kono ko yiɗi pulagu ko daɗi ɗum. Kala jiɗɗo hamme ko jiɗɗo leñol lardanmi ɗum, mo añimo ñiŋimo famɗini jiɗɗo leñol mum. On cappaniɗo hamme tami jeenaari kala barɗo ɗum, jamfima leñol e kala ceŋɗe mum, juumni kala jiiɓa, juumi nana jiiɓa rendo mum. Yo geno yaw ɓeyda hebbinana en hono hamme e fibde mum, mi erima pulagu yo tinnu darde mum, calo feccede e feccade hade añɓe dañde sago mum. Fulɓe nana mbare ina koyne mo kala ina larda gite mum, ko ɗum foti wonde hare men hande, mo kala yo jogito ɗum e ɓernde mum, wasa sappodirde e warodirde e bandum. So wonko duddu wawi yo muccu reedu mum, hare leñol ko haɓanade basal e majjere ha jalta ɗum. Kuɗol e wallifo musidɗo mon Abdoul Wahab Kane gorko mo Agnam yoroyaɓe, to gacito ko Moussa Kanouté. Tedduɓe hettiɓe on jettama on jarama.